ko non bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, bandiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e wiyoɓe wimami, ɓiɓɓe fulɓe wonki rendo, wonɓe Sénégal ha e wonɓe waalo fendo, wonɓe Gabo ha e wonɓe endo. Caggal yettude Allah mbo ala ella, wona baño saka ina fella, ñama tewu lella, kala ko waɗani aade ina sella. Holko dillanimi, ko pulaagu dillanimi, holko ummanimi, ko leñol fulɓe ummanimi, pulaar welam, tinno so mbeɗa haala woto elam. So ɓandu wuli woɗɗo seram, ko jikku am woto felam. An giɗo am ɓamtaare pulaar mbimi nelam, mi lumbo calli, mi taabo ilam, kooli e colli ina dogo dillam. Pulaagu kala seedo hen gillam, an woni bandam hoto willam. Tinno so mi juumi woto wullam, nden an ɓe mbelto usto fullam, kono yiɗɓe ceerto jumre ala tulam. Komi nelaɗo ɓuuɓi mi yiɗa ngulam. Wana wawde noon ko etade, ko gonga ummini en wana ƴettade. Leñol ngol ina sohli dariɓe, dadiɓe yarlatiɓe, haɓantoɓe gotagu, ha certene ɓoggi maccungagu, kolliren ala ɓurɗo en dimagu. Bandiraɓe, bandiraɓe gendiyankagal noon weɓani, wana darade tan ina jangto, ko darade dado tan ha leñol ɓamto. Mela caggal eɗen goɗɗito, leelat walla yawat, kono ko enen garditto. So tawi noon gonga haalama, majjuɓe jiilama, saliɓe belnama, dariɓe ballama, ɗemgal jangama haalama, final hollirama, tan ɓamtare heɓama. Kono noon ko ma ɓiɓɓe maggol ndenta ndaro, mbaasa wiide ina caro, mboni kala leñol mum fanoro, woƴe no ngol ɓamtorto. Kala mo geddi dental caloɗen wero, kollen ɗum a wona dero, yo ardaro. Kala noon mo yiɗi heɓde darja, yo darono leñol mum garda, daro dado e nange ha warña, saabu wona mere adde pilal farba. Ko darade e dadade noɓe gendiyankoɓe, darinoɓe yarlatiniɓe leñol, suusɓe sasɓe harbiyankoɓe leñol. Yeyɓe pittali mumen cottidimagu leñol, cali wuurde gurni leñol, belema pulaagu ɓamto rewo bolol. Gendiyankoɓe naate leydi, gendiyankoɓe naate leydi, kono on jejjittake, saabu golle e balle mon kastetake. Aduna o juutata, kono golwale mon deƴƴetake. So jaabareɓe leñol kaalama, El Hadji tijjani an siftore, koddo nene Alpha Ali Jara, gorko mo gamaje gamatule oole, bawtugol saare Ali Malik Wasa yalalɓe, sama mama tumbingo tumi jam sayi welende Allah, yo leydi gamaji ɓuuɓema. Gendiyankoɓe jeehi, kono on jejjittake. So gendiyankoɓe kaalama, Mamoudou Samba Diop murtudo siftore, murtirɗo gonga, gorko mo mbani cile leydi Hammadi, cile leydi Hammadi, nokku dewa kunu e boy kunu e paati kunu, cuuɗi tati gawi tati, woturu waldi sayna. Jambar yeehi, kono a yejjittake, saabu gollema e ballema carima cakima e nder leñol ma. Ten Youssouf Gueye, gorko mo kahayde, kahayde dimbe joro samme nayo. Moustapha Boly Kane, Di Saydou Kane, gorko mo dimat. Amadou Malick Gueye, gorko mo dungel, yo Allah yurmo yaafo e jamarebe. Est-ce que ndi leydi wonkoni mofti, est-ce que ndi leydi wonkoni mofti, est-ce que ndi leydi wonkoni mofti. Ko kayri mofti Oumar Sy, gorko mo donnayi, yoro doro Diallo dimo lumbol Samba Abdoul, jambaro cuusɗo casɗo, gawtiɗo demgal leñol, witti pinal leñol, windi defte sari ɓiɓɓi leñol. Djiggu Tassirou, gorko mo Bakaw, jigginoɗo nafoore leñol. Yo Allah yurmo yaafo Idi Ba Nyangel Gimel,
gorko ba gede mbulum sare hamme ali fulbe jewuni dande ma jambari hi artata ngurdan ko gotol mayde ko gotol kono golle ngala kero yo alla yurmo yafo abdullahi eliman ja gorko ba demet ayihi kono amajani yewende wadi nebe jambarebe jehi geese mbayli mi joodi balli ndebe jambarebe mbayni yo alla yurmu yafo yo alla yurmu yafo gey lamin gey gorko mba halwar yo leydi toro bubema bokara amudu njay bonjum donde masno toro bural maysa ali bura alfasire mawla pati jibere sawanay tapango mirango tapirango kolce gay dimadi laltorango ijam sagataabe ulago yejita amudu muktar ndongo gorko ma jaarangil e jammule cioju ngulle barkeje namaral surobe murtagal dusobe gorko ngendi yanki yehi nawrani nyamande yo alla yurmo yafo amudu hampate ba jambaro windi yanke dendo adaji leñol firti penale tuba koobe ha jobuli njabi ko alda e welnare jambarebe njihi ngopi ene yewende ndelede biltunode njani fulbe cuni kono boytani suboji kebati holmbo wino ma choppingon tongoriji saka ina jogga holmbo wino ma jullaaje biltu saka gi mumen ina logga ndeke jombaani hay doole ma pus kala kattande egga so ladde lewama lewrama jaynge ina haani hay mamaaji lagga o wiyaani ciftere o wi ko woto njejjite wana duko wana hare kon ina haani gongo ubbite yo alla junnu balde ma jibi ba walla mi wima gelongal ba gorko mo fanay ndoro galle alla muritani mawngo leydi ma bulani dumbede anyani dugdede ino fondi hen hay ubbede ko chalonide lenyol mum burede seydi ba la gu jabi golle ma ngendiyan kagal non webani ngendiyan kagal non wana halde ko wela eno wilira gendi yankagal non yilloto min bimi ko ala ko ngal jikku yidde teelade hore mum habanaade dimagu e nafore leñol mum fonda hen ngurndam e mayde mum min non hayso mi wona gendi yanke ko allo rokkimi wonde yimi yanke walla mi sifore haali yanke so gaati dilli na bandam mi nanda e nalanke yo alla rokkam wonde ngari leñol o dandame wonde jaari leñol mi seeko weeyo mi ngabba e duule mi tacce keeri hami yiito e leñol yo alla rokken wonde daraniibe leñol haa pulaagu wonto gootol hayso yaabeɓe ngarti taw en kertata yo alla dandu en e peeje añɓe ko geno tan waawoni tago mum so o jaɓi gaño heɓata sago mum ko musidɗo mon mbo wana misibu mon basiru ba gorko mbo gurel bokki malanga wuro nayi fagganago jamgo anda joode lumbe ngakkude ceene ɓalu jooni.